weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrique, takkusan yoni atone Hamdallay, saare Ndongo, mburo Jawɓe, ɗay Batu, saare Alpha, Makka, Koli Bantan, Sincu Farin, kon takkusan juula haa tone saare Jamo, haa tone saare Jamo, saare Falli kalaylay, haa ton to saare Cekeje, saare Bure, saare Hammadi, saare Gubu. En ngari yottinde kabaruji meɗen coftal ɓalli e ɗemngal Pulaar ngardinde noon. Ma en puɗɗortone Dongre Afrique, ma en jaɓɓo musidɗo men kodda nene Abouba artanane potital bannogal hakkunde leydi Gambie e leydi Algérie. Sen giwi toon ma en batta ɓanden toon to Dongre Europe, kalenen ɗeɗo potite juɓɓinaɗe toon ko fati e bange UEFA Nation League, e toon to leydi Fransi. Ma ko musidɗo meɗen ceerno Saydou Abouba artanenene cimtol ko leydi Fransi hawruno e leydi Hollanda. Bisimilla monoti goɗɗe joni joni jañoɗen jam ñalle moɗon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrique. Heɗen goni e amde balɗe sappo lewru meɗen silto hitande 2018. No mbiɗen ni kabaruji meɗen coftal ɓalli e ɗemngal Pulaar ko toon to Dongre Afrique puɗɗorten. En paami kay e potite mbaɗino toon ñalawma hoore biro ha ñalawma dewo biro, potite jokkino toon ta koko fati e ɗaftodiral ta ko kawgel Afrique naaɓe, ta ko juɓɓintegol toon to leydi Cameroun, ta ko hitande 2019. Ngel ɗon kawgel waɗata ta noon, ngel ɗon kawgel ena tawe toon dendangal leyɗele ɓurɗe ngarɗude football toon to Dongre Afrique. En kalino potite baɗɗe hecciyankiɗe, potite mbaɗino ñalawma hankiɗe, potite baɗɗe hecciyanki ɗe noon ena teska ñalawma ase ɗo. Poti toon to leydi meɗen Gambi, ko leydi Gambi jaɓɓino toon leydi Algérie, ta noon ɓe mbaddi toon to Banjul ko ɗekki gotel e gotel. Ma en ketto koddanene Abouba, simtana en hoko kewno toon to stadium Banjul. Koddanene Abouba, bisimillama. Ko noon tigi mbiyan tan ko fati e fofo koyngel mo ganduɗa leydi men Gambi ene jaɓɓotono e leydi Algérie e oɗo aset jawtuɗo ɗo to Independence Stadium mo Bakaw. Mbiyan tan de ena wayno kala to mbiddiɗa ñolgo samata e leydi Allah e kewal yimɓeɓe, ena wayno noon ɗeɓi wadde tardama saabu ɗum tan de fonno fuɗɗade ko waktuji nayyi bawɗo hojomaji capantati, kono tan de fuɗɗoyi ko hedde waktuji jeegom, saabi ɗum noon ko kewal yimɓeɓe ene fakkiri saabu ɗum stade o jettanno ko capantati ujunere neɗɗo, kono de ɓuuri ɗon ɗum saabine Algérie en ji neɓe jiiɗum de ene wayno kamɓe ɓe kuuli hay juude. Ko ɗon tan de commissaire Mathio wawi tigui yewtidde arde ɓe fofo koyngel leydi men Gambie ha ɓen mbawi ƴettude micro kaldi e population gam tan wawde yennude haqqille mabɓe, wiide kadi kala mabɓe naɗɗo e nder terre o ɓe keɓat ko wiyete sanction moƴƴata e leydi men Gambie. Ne wayno de supporter ɗi nani ɗum ɗon caggal ɗum noon ɓe mbawi artude ko wiyete ko national antenne woni lim national wawi waɗede ɓe mbawi fuɗɗade ne tawtora noon ngal tikodiral hoorejo jaborɗe leydi men Gambie woni Ousseynou Dabo, ene wonde kadi kalfinaɗo ko fati e coftal balli ɗo e leydi men Gambie biteɗo Lamine Kaba Badio, caggal nde ɓe jeehi hojomaji sappo e jeenayyi ko o biteɗo Riyan Mahrez mo ganduɗa ko pettoto Manchester City ɗo leydi Angleterre, heeɓi tir goto kono heɓani nadde nogas e jeenayyi minute. Défenseur mo leydi men Gambie numéro 3 kanu heeɓi occasion markani min caggal ɗum ɓe natti ɓe poftoyi ko hojomaji capannayyi e jeetati numéro 9 mo Algérie loggi ɓoggol gotol, ene wayno fawti en hojomaji ɗiɗi o biteɗo Assane Cissé ko kanum tigui marki taw ko hojomaji capanɗe joyyi, ene wayno mbiyen tan match o yaadi ko un but partout. Ene wayno noon ko woni yeeso daɗani guite koddanen Abouba, Independence Stadium mo Bakaw e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine. Koddanene Abouba, Independence Stadium toon to Bakaw. En calmini dendangal Gambia naɓe, kadi en beltima nde affection walla fédération Gambia nde ɓe mbawi tigui nanande ɓeɗo ardiɓe ko fati e bangge futu koyngel. Caggal kam heɗen gandi stat si heewi waɗi ɓitto kam heewi addude musibaji, saabu kam en gokki yeru
nyaloma hanki o tonto Madagascar hakkunde leydi Madagascar kamen jabbino barode de teddungal be leydi Senegal kono non bitto bitto wadino ton kono ha sabi fitandu neddo goto wasen fitandu mum chapande tato e jego ngañino hen ha joni ko tonto dongre afrique doto den potite mbadino nyaloma hanki o ko hakkunde leydi Angola kamene Botswana ko Angola folno be loggita ko loggel gotel ndiga Liberia kam jabbino e kibite do Republic Democratic de Congo ko dekki gotel e gotel be banno leydi Togo kam huccondirno e leydi Benin ko gotel e gotel tonto tonto leydi Togo ko njafo don ko dekki ndiga e ndiga be mbaddi ton ha joni non tonto tonto dongre Afrique ko Guinée Conakry kam jabbino leydi leydi Centre Republic de Centre Afrique kono non ko Guinée foli be tonto leydi Conakry ta ko loggel gotel e ndiga sen giwi tonto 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 dongre Afrique ma en batta ban jehen tonto tonto dongre Europe kalene ngel do kawgel badan ngel ton ta ko UEFA Nation League ta ko nyaloma hanki o gomu a gadano hebe jokkino potite mu en tonto leydi France en pami kay ko ton dingral ko tonto dingral San Denis ko ton potital ngal wanno e ko ton potital ngal wanno ton to leydi France ko hakkunde leydi France ko kamen tigi jabbino leydi Hollande bismillah joni man ketto cierno cierno Saidou Abouba cierno Saidou Abouba assalamu alaykum rahmatullahi taala wa barakatuh Seydi Ba Thierno Amadou Ba kalten tigi ko match mo équipe France wala mbiyen champion du monde ebi tigi joutude odo équipe biyeteɗo Hollande wala ndiɗo leydi wiyetende Hollande ko fate Ligue des Nations mo leyɗele Europe yidde siftinden Ligue des Nations mo leyɗele Europe koko sosa ngam wawde wallude walla kadi ngam wawde ƴettude dendangal leyɗele poɗɗe tawtorede ko fate championnat mo dowlaji Europe walla mbiyen coupe d'Europe jogorɗo yuɓɓinede hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas coupe d'Europe jogorɗo yuɓɓinede hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nder ɗiɗo groupe aji waɗa ko pecce nayyi hen feccere foof kala hen feccere ene waɗi sous groupe aji walla mbiyen groupe aji tokosi kala hen gardiɗo ko kañum tigui tawtorte ko fati e oɗon kuɓeeri walla ndiɗon kuɓeeri mo Europe jogorɗo yuɓɓinede hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas leydi France ko ndiɗo ngolɗo watti ɗum laabi ɗiɗi ene jowa ko fate ndiɗo kuɓeeri ko ardi foof kamɓe ɓe juudi e oɗo équipe biyeteɗo Allemagne ñande jeegom silto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓe keɓani kay fiide Allemagne ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga jamma hanki o ko oɗo équipe biyeteɗo Hollande ko kañum tigi tawoy équipe France ko équipe France heɓi tigi folde Hollande loggi ɗiɗi e wondude loggel gotel e hojomaji sappo e nayyi ko oɗo tigi biyeteɗo Kylian Mbappé ko kañum tigi heɓi markude loggel gotel e hojomaji capanɗe jeeɗiɗi jeegom e jeeɗiɗi ko nden tigi Hollande heɓi égalise taw kadi ko oɗo biyeteɗo Babel kañum tigi marki oɗon bit waɗi de gotel e gotel e hojomaji capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ko nden kay ko oɗo biyeteɗo Olivier Giroud waɗi walli équipe de France ngam wawde kay fiide Hollande loggi ɗiɗi e wondude loggel gotel yidde siftinden ko ngolɗo kay woni lawol gadanol bit Giroud caggal kay nde wasi markude ko fate kuɓeere mo windere mo hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tonganoɗen kabaruji men ko fate leydi France ko musidɗo mon guiɗo mon Saydou Abouba Seydi Ba a jarama ko wiide tan alele fansinaɓe caggal ka meɗen gandi oɗo saaha Kylian Mbappé ko footballeur e pettowo ɓurɗo ngarɗude toon to leydi France eɗen gandi kam ko ɓurɗo famɗude duuɓi kono ko ɓurɗo wawde wat golle payo dinɗe toon to leydi France ha joni ko he on ɗon koye ndin ɗon kuperi keddotoɗen ñalawma hanki o potite jokkino caggal kay nde fansine suyno e potite goɗɗe jokkino hakkunde leydi Danemark kamen peydigal woni Gales mo be ko Danemark non foli ɓe loggi ɗiɗi e ndiga Bulgarie non jaɓɓinoma Norvés ko Bulgarie foli ɓe gotel e ndiga Cyprus kam jaɓɓino Slovenia ko ceeɗe e Cyprus foli ɓe loggi ɗiɗi e gotel ndiɗo leydi Zersia ko kam jaɓɓino leydi Lettonia ko Zersia foli ɓe gotel e ndiga ha joni non koye on fannu keddotoɗen ko ndiɗo leydi wiiten Macedonia ko kam jaɓɓino Armenia ko Macedonia foli ɓe loggi ɗiɗi e ndiga Lestener kam jaɓɓino Gibraltar ko Lestener foli Gibraltar ta ko loggi ɗiɗi e ndiga ñalawma hano non ma potite jokku ha joni koye ton ndin ton koperita ko UEFA Nation League
hakkunde leydi Portugal waktuji jeetati pawɗi ha jommaji capanɗe nayyi e jowi ta ko heure mo Europe. Ɗum noon hawrata ko waktuji jeetati e waktuji jeego pawɗi ha jommaji capanɗe nayyi e jowi toon to duunde Afrique ta ko Afrique bange hirnage hakkunde leydi Portugal ma jaɓɓo leydi Italy hakkunde on ko on saha tan Andorra jaɓɓo to Kazakhstan ko on saha waktu Kosovo huccondirta Isla Feroe ko on waktu tan Escocia jaɓɓo to Albania ko on waktu Swiss huccondirta e Turki ko on waktu tan Serbie huccondirta e Romania kono noon ko on waktu Malta jaɓɓo to Azerbaijan e ko on waktu Montenegro huccondirta e Lithuania ñalawma janngo one ma potite jokku hakkunde leydi Espagne e leydi Croatie ko ngal potital ɓuri fade ñalawma janngo caggal waktu e waktuji jeetati pawɗi ha jommaji capanɗe nayyi e joyi heure mo Espagne so on waktu yawti walla mbiyen ko on waktu tan San Marino jaɓɓoto leydi wiyetendi Luxembourg ko on waktu Islandia huccondirta e Belgique Hongrie kamne ko on waktu jaɓɓoto Grèce Bosnie Herzegovina kamne ko on waktu jaɓɓoto e Austrias e Austrians jafo ɗon e inɗe ko ɓen on waktu tan Moldavie kamne jaɓɓoto ekibiteɗo Belorussia kono noon ko on waktu Finlandia jaɓɓoto Estonia. Bandiraɓe hettiɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum woni min tawganno on kabaruji moɗon coftal ɓalle ɗemgal Pulaar toon to leydi Gambia ko koddanene Abouba to leydi France ko Saydou Abouba ɗo yeeso haalirde nde ko giɗo mon Amadou Ba yo jaam geno hiranen.